e fannu goɗɗo kadi hen sahaji sa ƴeewi e ɗiɗon conférence uji ɗi mbiyaten mi anda holno Sénégal no sifori ni a yiyat conférence uji yuɓɓinoɓe ɗum ɓe koye inde diine ɓe juɓɓini ɗum kono e nder mbaadi mabɓe gonka mabɓe foof a yita hen diine ardotoɓe ko rewɓe wojjikiniɓe ɓomtuɓe ɓallumen ɓe hen ko waɗɓe ɓeesuji ɓe hen ko waɗɓe te e liwa hay onon waɗoɓe conférence ji ɗi hen sahaji on mbiyata ɗum ɗo de moƴƴani eyyi ala kulli haalin ɗum ceerno Hamme min mi namdanoma ɗum e enɗam l'islam he kono mi meeɗa jabde jaabade hen ha joni eɗen mbawi woppirde noon sa weela eyyi saabu kanum e nanɗon tan saabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo namde ko heewi o deƴƴa o jaabotako ha wahyu jippo omo namde ko heewi kadi o deƴƴa saabu sahal maslahaji yimɓe Allah kadi wi deftere mum to tabaraka wa taala wala tasalu an ashya in tubda lakum tasu'ukum woto namdoɗe gueɗe ɗe ganduɗa so tawi on kalanama ko woni hen ko tan metta ɗon on keɓat hen caɗele ɗum woni taw tasu'ukum o firtani metta on tan firti ko caɗele keɓete hen donc ko namdiɗami ɗo ko so ɗum ɓoltama ha laaɓi tan ene wawi heeɓe caɗele walla wooda joganiɓe en ko wona no jiruɗen ɗum ni wadde noon ɗum kam en momat tan ɗaccen ɗon kono ala kullin cuusɗen haalde hen tan ko hafere ziyara hani rewnede ko lawol tawde mbiɗa ko ziyara saabu Allah ziyara sa ceerno debbo ne jooɗema ne yeeso ma ne waɗi hoore mere haalanmo ɗum ɗo ne harmi woto ɓe mbattu ɗum ɗo walla soɓe mbatti ɗum ɗo woto ɓe gartu ɗo woto garteɗo gallam ɗo oɗon mbaɗi koye mehe ɗum ceerno ne suusi wiide noon woto garteɗo gallam ɗo oɗon mbaɗi keesal woto garteɗo gallam ɗo on cuuraki oɗon mbaɗi misoraji mbaɗaka juuɗe neɗɗo wakkito wutte en ɗiɗi jalta walla balaɓe ne jalta walla fo ne yalta woto garteɗo ceerno ni suusi wiide noon idan so seeren ɓe darima e ɗum tan ɗum iwat yimɓe gondi ko pamnaka tan ko heewi hen tan ko yimɓeɓe garat tan wiye alhamdulillahi on jarama on jaafama moƴƴi feewi taw hay hunde fewani taw ne ñolli wi bof ala kullin ko ɗum won toon no gurduɗen ni diine o nawduɗen ko diine e aada foof eyyi ene jogui ko guurɗen eɗen guuri ɗum kono ɗum wona ɗum diine ko ɗum aada joni noon ƴettuɗen comodirɗen e diine he ɗum noon sa wiya aɗa limta ɗum ɗo hande e meɗen e rendo men e ɗum heewi ene heewi ko ganduɗa eɗen mbaɗa ɗum taw wona diine a yiyani hay hanki tan namde hecci hanki goɗɗo namdo mi hafere asakal o hanki tan ni beele joom guesa ne wawi ɓoftude asakal ene rokke asakal mbimi ko ɗum aada wona diine joom guesa kay rem peccen walla mi hokkima guesam rem sa remi a gayni asku jawdi ma dokka innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha joofa aɗa wawi tan wadde fodde nde ittanamo fodde kono ɗum wona kono kay asakal joom guesa jeeya asakal ɗum ko haqqe joom guesa ñamata ko haram do noon ɗum ko ɗum aada men eɗen natini ɗum hen ha heewi hono ɗum e bandu men ne keewi ala kullin mbawɗen tan ko haalde hen seeɗa